Jam hiire mon, bandiraɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaɓe. Dingiral jamma bela hetto bela. Jamma bela wona laccire saño sah ngela. Ɗum noon emin jiiɗi arande on ɗo e darol ɓiitaro. Ɓiitaro ko darol aduna. Ngol min cikki, so min daari ɗo, ma wot ko ɗum nafti en, enen fof, ma wot ko jannguɗen hen. Ɓiitar ko deftere wiyete noon, windinde ko jinnaɗo men Mamadou Abdoul Seck, lollirɗo fetere jeygol. Ɗum noon ala no mbaɗɗeten, so wona ngaren e gartika. Ndaw ko yurmini, ndaw ko yurmini ngurdam ɓiɗɗo debbo e o aduna hande mo gonɗen, ndi kalifandi, ɗi kaɗaɗi, nde yoytare jinnaɓe, esiraɓe, joom galle. Ndaw ko yurmini ngurdam ɓiɗɗo gorko e o aduna mo gonɗen, ɗanniyanke nde ladde bonde, tawi ne dali caggal yidde mum aduna mum. Ndaw ko yurmini ngurdam ɓiɗɗo gorko e o aduna mo gonɗen, mo ɗannaki e ndi leydi njorndi, sagar joɗiɗo mo yahani hay nokku, yiyani hay hunde, liggaki hay batte, alɗani, foftani, holtani. Ndaw ko yurmini ɓe jinnaɓe nangtiɓe aduna mumen hanki, saliɓe waylare, saliɓe o aduna jolɗo, ɗi aadaji kesi. Mawɗo lelo yiya, suka daro yiyata, suka diwa daro focco, mawɗo ummoro hakkille foccota. Aduna ni way, yonta fof ina wondi e moƴƴi e bonɗi mum. Ɓuri bonde fof ko wiide aduna o ma daro ɗo gotel. Ɓuri bonde fof ko salade yaadude e jamanu jontuɗo. Ma taw bandam Haalpulaar ɓi tato nde deftere ma walle waajitaade hoore ma, aan e kala mo ndennduɗaa jamaanu waajitaade e ɗum ko mbaɗeten ñande kala, tawi ina heewi tooke e nguurndam men, ko wayno humande debbo welaaka, woppude debbo mum caggal duuɓi keewɗi, wiide jinnaaɗo debbo ɓiyumen jangtoraako so waddaama, wiide jinnaaɗo gorko ɓiyumen nulanta, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ndaddo ina moolo Allah tiɗɗal cettooje, keewal ɓuri teelal, ko hakkille woni neɗɗo. Aduna ñiɓaaki to gootel. So en kawri e neɗɗo ina naywa, nde aadina kay. Hare jamanuuji, sukaaɓe mawɓe haanaani. Ngardinen hakkillaaji, ndewen aadaaji moƴƴi, ngoppen aadaaji bonɗi. On sahaa tan, koye on sahaa tan ɓamtoroɗen, tawi eɗen keddi e ndimaagu men. Mamadou Abdoul Seck, feetere jeyngol. Gila pinmi mi yaani giɗe lam, gila weeti mi seedaaki giɗe lam. Gita mbaɗi beeli beeli soynaade giɗe lam. Gila weeti mi yaani giɗe lam, mi loowi mi yuppi mi yaani giɗe lam. Mi seɗi mi leeri mi yaani giɗe lam, ɓerndam boni mi miijima giɗe lam. Ñalngo hannde koye juutori kam, hakkille deeƴaani sabu miijo giɗe lam. Min Aysata mi yaani giɗe lam, min Aysata mi loowi mi yaani giɗe lam. Min Aysata mi yuppi mi yaani giɗe lam, min Aysata mi seɗi mi yaani giɗe lam. Min Aysata mi leeri mi yaani giɗe lam, kono noon ko jam tan. Giɗe lam ina wooditi kam, kono ɓernde muɗum nani saram ɗo jooɗi. Naange fuɗɗiima wulde, jawdi tawi gila naane, hay huunde dilla haa e wuro ngo so wonaa unuɗe. Unuɗe nana kaɓa e bobi, ina njaha ina ngarta, ina njaha ina ngarta. Worɓe ndawi gila ko ɓooyi, nana kippi, e gese to e nder nde ladde. Ga e wuro he, rewɓe poftaaki hay batte. Asata yimi giɗel mum, o yimi o dartaaki nde unande hankadi ne wowtaande. O yimi o mo wiyata soynaade ɗum waɗi gite makko beeli beeli. Asata ko ɓiɗɗo debbo dariiɗo e cagataagal mum duuɓi 15 toɓaaɗi. Ko ɓii moƴƴo e wuro he, ko kormaaɗo sabu jinnaaɓe makko, kadi ko jiɗaaɗo sabu mbaadi makko. Ko ɓaleejo kurum, ɓaleejo juumo, poɗɗo darnde, poɗɗo doole, laaɓɗo ñiiƴe, ɓaleejo ɗakkude, juutɗo laalagal daande, keewɗo ɓurɗi daande, daneejo gite, juutɗo sukundu, laaɓɗo e hoore mum, ñaantotooɗo ñaaƴoowo. Ko keewɗo faaro, kaylitoowo gite, kelotooɗo, kombotooɗo, jaɓɓoowo, ñeñoowo, jaloowo mo worɓe njeccitto so wirtiima ɗumen. Asata kadi ko keewɗo kecce, laaɓɗo yeeso, belɗo ƴiiƴam. Ɗum rewi mo, haw wiya yiwele. Asata ko sehil yimɓe fof, sehil mawɓe, sehil suhaaɓe, sehil rewɓe, sehil worɓe, sehil sagataaɓe wuro ngo fof, haw wonti tufnde kiram. Heewi ko sagataaɓe kaɓi, ƴeewa tawa ko sabu makko. Kono Asata owlaani. Omo anndi caggal kecce makko ɗe, e nder ɓernde makko nde woni toon tan ko gooto. On gooto o miijoto haa bonna ɗoyngol makko. On gooto o yimata so teeli kanko tan e hoore makko. On gooto o yiɗi, on woni Dooro. Dooro ina anndi ɗum, jinnaaɓe makko, jinnaaɓe Dooro e sehilaaɓe mum ina nganndi ɗum. Asata waawaa jooɗaade ñalawma kuurɗo tawi yiyaani Dooro. So omo ƴoogoya, so omo woppoya, so omo woosoya, so omo yaha mballiiji, fof ko maw rewa galle Dooro en. Heen sahaaji o naata o salmina ɓe. O haalda e ɓee ga, ɗum fof ko mbele maw yii Dooro. Ɗum rewi haa jinnaaɓe Dooro ngonti jinnaaɓe makko, ndaarooɓe mo yitere jinnaaɗo, sehilaaɓe makko, fewjidooɓe makko. Kala ko ɓeen njiɗi gollaneede, ndulanan mo. Tuggi guppol haa ƴoogol. Nde wonnoo ɓe ngalaa ɓiɗɗo debbo, kadi Dooro o suwaa tawo resde. Gila to jinnaaɓe Asata ndogannoo ina kuro, ina njenna, haa jooni njebbiliima, Asata wonti ɓiɗɗo galle o, ɓii galleeji ɗiɗi ɗi fof. Yiwele e yiwele, noddaandu Daado itti Asata e miijooji ko yuurniti. Ɗo darii ɗo, unugal ina e juuɗe makko, o wonnoo ko e miijaade. Omo miijoo yeewtere makko hanki e Dooro, yeewtere nde ɓe njeewtinoo kamɓe tan e nder suudu yummum Dooro. Tawi Dooro ina tawi mo ɗoon, ina bismii mo suudu mum, omo sali, omo wiyi ɗum alaa, so aɗa jogii haala, yettin ɗo tan. Aɗa anndi ko mi ɓiɗɗo debbo, mboomri ndi suwaa hay reseede. Ko bonni nguuram ina weeɓi. Ɓennude mi jooni ñalawma haa nder suudu ma, ɗum ko bonande innde. Dooro ina jooɗii e sara makko, ina nanngi e juuɗe makko, ina ballii mo, ina ñuumbi daande les e lekkol ɗo hoto naneede. Asata, mboɗo yiɗ ma. Omo sorti, omo dogi, gila ndeen o haaldaani e Dooro. Haw heɓi damar galle, Dooro ewnii mo, wii mo, "Janngo, janngo ko mi jahoowo waalo." O dartaaki, o jaabaaki. Daado wii mo, "Asata, holi ko miijotoɗaa?" O hersi wiide Dooro, o hersi wiide ko o mo woni e yimde gila o loowi, o mo wiyata giɗel makko. O wii hay batte. Daado jali, wii mo, "A haalaani goonga, won ko cuuɗataa mi, Asata. Ko en sehilaaɓe, haalanam ko ngonduɗaa, mi ƴeewa so won ko mbaawmi heen. Haalanam." O wii, "Daado, ma mi haalane. Ƴettu unugal, fiyanam seeɗa." Daado ƴetti unugal, ɓe ɓamti unande maɓɓe. Asata ina wuurta, Daado ina jaɓa. Haa ɓe nguna, haa ɓe teɓɓo unuɗe, haa ɓe njima, haa gawri ndi ɗiggi, ɓe njuppi, ɓe keɓtoyi suudu Asata. Kedde ñalawma o, ɓe ñalli ko haalde. Asata ina haala, ina haala haala Dooro. Daado ina hetti, ina haawa. O anndaano yiɗde Asata e Dooro yettiima ɗo. O anndaano Asata ko jarribaaɗo, jarabi bonɗo. Jarabi bonɗo keewɗo toohe e nguurndam mum. Liggey waalo ina muusi, ko ma njabba, luwa, ngaawa, ɓera leydi, njoorta. Ko ma pina subaka law ndoƴa e dow ndi leydi ndi fotaani, ɗe gasɗe, ɗi ceeki, ɗe tule e jollalle. Ko ma teena leɗɗe keewɗe, mbele so jamma ari aɗa hubba jeynge, mbaalata ko sara foyre, sibu waalo e heewde jaangol. Naange muti ɓooyi. Dooro leliima gila naane, ɓuuɓol fuɗɗiima jippaade, ɓuuɓol bifowol e ley jamma dabbunde. Dooro ronki muñaade. huɓɓi jeyngol, kono o ronki ɗaanaade. O fortiima, o foocciima, o hofiima, o waglitiima, hay batte nafaani. Ɗoyngol araani. Ɓuuɓol waalo e miijooji kaɗi mo ɗaanaade. Miijo makko noon ko wooto. Asar. Yii wele o miijoto. Won ko addani Asata dogde mo. Nde ɓernde wiya gacce, nde wiya alaa. Ko gacce, sibu boombi Fuuta keewaani nande ko wiyi Aysata ko. Ɓe yiyeteeɓe njiɗe, ƴame, kumane, kurto tawi yitere mumen meeɗaani fawaade e o mo kumana o. Mbiɗa yinma ko konngol ngol o haanno moftude e ɓernde makko. Kono kadi Asata ko kellifaaɗo. Hakkille mum ardi, ina anndi ko yiɗi e o añi. Dooro ina wiya ɓernde mum, Aysata wondi tan ko yiɗaa kam. Omo waawno jaabaade mi hay so o yiɗaa kam. Omo waawno waasde doggude mi, o haalana mi. Mi yiɗaama, ndaw konngol mettungol haalde. So Aysata yiɗaa kam, o sokko jolo hakkunde galle amen e galle maɓɓe. Ɗe gite ɗe o ndaarata mi, ɗe jeewte belɗe ɗe min njeewtidta. Guppol comcam, ƴoogangol jinnaaɓam, ɗum ko yiɗde walla ko holɗum? To yii kam fof, ko maw lamba haala makko e haalam, mate ko min tan heɓi ɗum e makko. Mate wuro ngo fof wonaa noon o wayi e mum, mawɗo e suka, gorko e debbo fof poti e makko. Asata alaa konngol bonngol. Omo yiɗi mi? Alaa. O yiɗaa kam? Alaa. Dooro kañum ne ko suka togooso, duuɓi 25, o suwaa taw resde. Ko gooto baam makko, gooto yum makko. Ko fuutanke demoowo, gaynaako. O meeɗaa ɗannaade. Ko gorko golloowo, laaɓtuɗo, conngiiɗo, baawɗo konngol. Nde wonnoo ko gooto, jinnaaɓe makko ina korsini mo. Kala ko joofi, ko ɗum waɗete. Fedde makko fof ko kanko woni mawɗo. So ɓe mbaɗii batu, ko kanko addoroo haalde, ko kanko rokkata konngol kala jiɗɗo haalde. Konngol makko kadi ina heewi reweede. Nde wonnoo omo anndi ko haalata, omo anndi no haaldata, omo anndi ɓe o haaldata. Ko galle maɓɓe yimɓe fof ndentata, ɗoon ɓe njeewtata, ɗoon ɓe mbaɗata warga haa jamma jennga. Hay gooto e fedde maɓɓe suwaa taw resde. Duuɓi 25, joomum ko cukalel taw. Kono kanko Dooro o yonti. O yonti, omo anndi ko kanko adotoo giƴiraaɓe makko ɓe resde. Nde tawnoo ko gooto, ko kanko haani fooftinde yum makko. Heddiiɓe ɓe fof ina njogii banndiraaɓe rewɓe, ina njogii mawniraaɓe, ina ndesi. Kanko o alaa ɗum. Ko kanko addotoo resde. Giƴiraaɓe makko fof ko ɗo makko ɗo ndendata. Ko yum makko defata, ƴoogata, rottata, ɓallinta lahal e ndiyam. Ko yum makko fittata, wuppata, lowjata, o natti waawde muñaade ɗum. Kadi o yiɗi, ɓernde makko honaama. O yiɗi haw sikki ko dabraaɗo, no yiɗiri ni, o suusaa haalande hay gooto. Omo sikki ko ɗi gilli mbiyetee jarabi. O jarribaama e Asata. Gila hanki omo e ngoo waalo, gila hanki yitere makko fawaaki Asata. Gila hanki o weltaaki. Ko e nder ɗiɗo miijooji o ɗaani, o woni e hoyɗude, omo waɗde dogdu e woɗɓe ɓe o anndaa. Omo doga haa ɓooyi o yani. O sakkiti gorko gooto, wii mo, "Ɓaade a waawaa dogde, a heɓataa Asata." On suuti Asata, fawi e geenol. Asata ina luuka, ina fettondira koyɗe, ina yiila juuɗe, ina nodda mo e nder fenaande koyɗol. Haa Dooro e Dooro iwri mo les. O fini, o tawi koko weeti. Baam makko ina jiimi e makko, ina nodda. O hamdini no feewi, ko o yii ko fof wonaani hay huunde so wonaa koyɗol. Jooni o fini, hay korlalle waalo e ɓuuɓol mum cirwol toni. Hay finde mo ñalda e liggey muusɗo ɓurani mo waasde Asata, waasde feccere wonki makko. Ko e laawol ummaade waalo, Dooro haalani bammum ko woni mum. Tawi ɓe ngaawi haa ɓe nguddini. Golle makko fof o ronki ngol laawol yo moƴƴu. Kala ko waɗi ina weñi. Golle makko ina ngoɗɗondiri. So omo aawa gawri, o rufat, o tukkata ko ni, o darta hay ɗo wullo woni walla ɗo alaa. Sahaa sahaa fof o dartinto, o hoyno, elle o woni koye hoyɗude omo dari. Elle won ko yiyata, ko wonduɓe makko ɓe njiyata. Golle makko fof peewaani, alaa ko miijoto so wonaa hootde, faatude wuro, ummaade ngo waalo, yiide asar. Alaa ko miijoto so wonaa naamnditaade asar. Kanko tan, kañum tan. Holi ko miijii e haala ko haalanno, ko haalduno e mum ka? Hay bammakko anndi won ko woni hakkille makko goɗɗum, ko wonaa o liggey mo gollata jooni. Ko e laawol ummaade waalo, o wi bammakko, "Baaba, mbeɗa yiɗi asar. Hankadi mi yonti resde, asar ko debbo moƴƴo, ina nanondiri e nenam, ina nanondiri e ma. Jinnaaɓe asar ko moƴƴuɓe, mettaani resande. Hay uure wootere kadi alaa hakkunde mon. Nenam yonti fooftaade." Nani dog dogna hakkunde boɓi tufɗe e kaatane. Alaa esiraaɗo hay gooto, alaa ɓiɗɗo debbo. Ko joom suudam haani fooftinde ɗum. Alaa mo miijiimi so wonaa Aysata. Ko mi jibinaaɗo, kalfaaɗo. Asata ne ko noon. Mbiɗa yiɗi kollira haala ka jinnaaɓe makko. Mbiɗa yiɗi mbatta heen semmbe ma fof. Dooro haali, haali konnguɗi jurminiiɗi e pulareeje. Ñande mum o haali no meeɗaani haaldude kanko fof e waawde haala. Bammakko ina heɗii mo haw deƴƴi, hay batte jaabaaki mo. Sokla naati mo. Holi ko addani bammakko waade no mo nanaani ko haalata ko ni? Elle mo yiɗaa nande ko haalata ko. Elle mo yiɗanaama o suka debbo. So bammakko yiɗaa hare ara hakkunde maɓɓe noon, daroto e ngal ƴamal. So wonaa ɗum, o wonta liggo hay batte ko faati e galle o. O yahat ni, o yalta wuro ngo o ɗanno, o ƴeewoya jawdi. So arti omo jogii, o humane Aysata. Omo anndi Aysata ina waawi fadde mo. Hay so humanaama, hay so Aysata humanaama caggal makko, ina jaɓa bonnude dewgal mum sababu nde makko. A arti noon, so tawi o arti, omo addi jawdi. No Fuutankooɓe mbayi e jawdi ni, ko jahoowo. Oye ngo miijo haa bammakko jaabii mo, wii mo, "Haa kooten wuro, kollira haala ka neene ma, kadi njahen to ceerno, ƴeewa so hakkunde mon ina moƴƴi. Neɗɗo naatata e dewgal tawi ƴeewndaaki." Sokla naati kadi ɓernde makko, haa njaharo, haa njiya o, haa kollira oya. Hol ko neene makko jogori wiide? Mo sikki neene makko kam jogori ko weltaade. Ii, ko kañum o yiɗi foftinde. Asar ko sehil mum, poftinɗo ɗum, nanondirɗo e mum. Omo miijo kadi holi fof ko ceerno jogori yiide. Kori hakkunde maɓɓe ma won ɓural walla alaa? Hol ko jinnaaɓe Asar njogori jaabaade jinnaaɓe makko? Kori ko eey walla ko alaa? O e ɓernde makko ko woni ko resde mo yiɗi tiiɗi e ndi leydi. Ɗoon o wari koyɗe, o teeli, o woni e yimde leele. Mbiɗen ɗoon kanko Dooro woni e yimde leele. Omo wiya, "Daande sekki seri, mi laatiima baalel foonde. Mi diwni pooli jamma, mi sekkini kelewaaje. Jamma jenngi koode ñaari, ƴeew ndoogu men nani fooyna. Horde loonde deeƴi e loonde, ɓinngel mbonno woyi yeeweende. Gitam ŋoŋi, jamma woɗɗi, kono ɓerndam wi ɗaanaaki. Mbiɗa yima o mo miijo mum haɗi mi ɗaanaade. O pamaro duuɓi timmuɗo terɗe cewɗo cilol, moƴƴo ngari cayboowo. Mo gite ɓutte daneeje nanndimi e boofooɗe, mo ñiiƴe ñiiƴe cerŋe, daɓɓe daneeje nanndimi e gabbe gosi maaro. O mo daande juuri haa nanndi e daangel lella, ɓanndu mum ɗaari haa nanndi e wiru jooye. Ɓerngel am honaama, sokaama, dummbaama. Mbaadi ma waɗi gitam cudde cudde, mi ronki yiide. Dille jayo ma mbaɗi e noppam oolel, mi ronki nande. Innde ma hoɗi e ɗemngal am, mi ronki haalde. Mbeelu ma soki koyɗam, mi wofɗi, mi ronki yaade. Mo feli jiɗɗo wondi ko juumde. Ɓerngel am honaama, hulɓina huli, woppi ko yinno, gilli mum tiiɗaani. Mi yiɗi Asata, giɗel ɓernde mo pasniimi. Yo Allah reene haa ndokka kam ndiyam e loonde. Yo Allah reene haa mi teŋma sowru nayi ɓesnooje. Mawɓe jama nduwo, alkayri joma ɓeydiima. Juutde balɗe, arsuka e yaajeende. Ɓesngu keewngu, Allah yo ko wiima neene, yo ko wiimi baaba. Ndenden gilli, njeñen no ɓokki, layen no deeneeri. Jimɗi e guuɗaali, Dooro tinaani haɓe naati wuro, tawi naange suwaa tawo yoolaade. Asata soyni ɓe looki, "Hayyo Dooro." Dooro jaabi, "Hayyo Asata." Wi mo, "Hayyo Asata," daande dow o tinaani. Yimɓe njecciti, ndaari mo, o tukki hoore, o hersi.